ala fof ko waɗaɗo e daaw te kadi ala kadi aussi majjuɗum e daaw wona debbo wona gorko wona cukalel wona mawɗo so woni kay ganduɗa on ganduɗa pularagal ɗo ummima seftori ganduɗa Modou Samba Wagne kay waɗɓay ko hunde hande par ce que Mody vraiment ko neɗɗo homme social quoi wuro ngo mi halan ha wuro ngo commune o foof aɓe gandi Mody so ummima ala jottoɗo neɗɗo nafo neɗɗo mo gandanɗa vraiment ko dimo aussi quoi haalde Mody ne teddi seeɗa quoi parce que vraiment to woni e ɓernamen no woɗɗi quoi ko dal omon ñagone ko onon to paɗon ɗo vraiment ko jiɗɗon ko yo Allah rokku mon ɗum quoi e ko fana hen ko yo Allah waɗ ɗum ene foof taweɗen. Assalamu aleykum yeeɓiyankoɓe Windere TV min calmini on kala e kuuɓal min ñaagani moon Allah moƴƴere en gartiɗo ha hande e no mbaɗanoɗen ni eko faya ko 4 ans Windere TV machallah ne waɗe fêté le 15 février 2025 inchallah rabbi so weeli Allah to Travers Night Club à partir de 16h min mbino on amin mbaɗa hen film documentaire amin mbaɗa hen prestation artiste amin mbaɗa hen aussi des décorations kadi amin jogui systéme mo ganduɗa hikka kala momin nawani invitation d'honneur mamin ƴettu ɗum donc hande amin ɗo hennene e Mody Samba Wagne responsable politique jeeyaɗo Thilogne hande ko kanko min gaddani invité d'honneur Mody min calminima. Assalamu aleykum wa Windere TV mi salmini on mi juurima on mi ñaguima on duwaw min eddi on duwaw kadi e weltanade Allah e weltanade on wiide on ko gadduɗon ko oɗon fi addude kadi ko teddugal ñagade Allah subhanahu wa taala ko yalla yewon moƴƴere yalla kon teddugal ngal inchallahu rabbi fêté anniversaire o hay goɗidora komi toon so Allah jaaɓi jabdi sabuni haala Allah par ce que Seynou Dano hande kala goto men ƴetti keddiɗo foti wadde ko junggo muɗum ha sisa kadi inchallahu rabbi dal so Allah jaaɓi mami ar so weeli Allah le 15 février so Allah jaaɓi réveil Pikine mami ar so Allah jaaɓi inchallah merci beaucoup on jarama. Merci Mody Samba Wagne machallah weltanama kadi haalma waɗi fayida ɗum noon aɗa fada toon to Travers Night Club le 15 février inchallah an yiɗɓe ma e sehlaɓe ma machallah lettre on en. Merci beaucoup wa Windere TV on beltanama mi weltima franchement mi weltima au fond du cœur mi weltima ha yesso ko lawol merci beaucoup on jarama lettre men fof gare kala biyo mbimami aɗa nodda toon gare ko onon jeeyi ko onon kewni eyyi bande noon so kewni aɗa notoɗa ɗum mbaɗa ɗum soutien ko ɗum woni ko ndeden ɗum woni ko dañen merci beaucoup à nous tous. Okay. bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Windere TV on nani Mody Samba Wagne ko wi ko wi onon bandiraɓe Haalpulaar en onon kala e kuuɓal oɗon nodda leñol ngol foof no didorno ne nodda yo gaare kewal e peewal so gaari kadi machallah mbason darade boowal ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe amin dokka on rendez-vous e invité goɗɗo inchallahu rabbi Windere TV ha yesso ko lawol.